Assalamu alaikum bandiraɓe, goo fof mi salmini ɗum inde mum e yettode mum. Caggal yettude Allah e nelaaɗo mum, caggal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Hande ko weltare mawnde, ko jam tan rendini min ɗo. Ko min noon mbiyetemi ko Ramata Sow, ɓurɗo andirede Kodel Sow, responsable des femmes, en même temps la première vice présidente du conseil départemental mo Goudiri. E miɗo wondi ɗo e rewɓe Goudiri fof, rewɓe département o e commune Goudiri fof, kala gonɗo ɗo dillowo e acteur politique et développement ɓe fof e ɓen ɗo. Rewɓe fof hande nen ɗo hay goto mankanɗo rendini min ɗo tan nan ko jam. Rendini min ɗo hande ko oɗo ñaw bonɗo mo gandanɗa jirliɗo aduna o fof, ko batte muɗum woni sababu dendal ɗongal gam yidde haɓade oɗo ñaw pour woto artu e leydi, yo yaltu leydi ndi, woto artu kadi e département amen. Gati oɗon gandi département Goudiri yehino liste rouge, natino en kono Allah walli min yalti e dow jam e jaleede sans décès. Alhamdulillah, min jetti hen Allah no moƴƴi, kañum e darinoɓe hen ɓe fof, guila e préfet ji ɗi, hay corps médical, croix rouge, presse e population, yimɓe fof goo fof waɗi hen junggo mum e ballal Allah e nelaɗo muɗum ha rafi o yalti ɗo e dow jam e jaleɗe. Joni noon ha hande ɓaari rafi o yalti ɗo, kono hatta ha hande o monɗo e leydi he, o monɗo ha e nder région he. Déjà Tamba Kounda wiyama nen ɗon, ɗum noon aɗa andi Tamba Goudiri kam ko minen gondi, gati pinɗo ɗo fo yahan ñallo e Tamba so hiiri kadi jofta ɗo. Ɗum noon ko wasiyade bandiraɓe tan wotoɓe gaccu toɓe nanguno ɗo. Tomin nanguno ha nde rafi o ari ɗo muusino feewi ha yalti e dow jam, yomin nanguɗon woto artuɗo ha abadan, yo wontu tan nande amen. Holno min mbaɗirta ɗumen? Ko haɓɓude masque uji ɗi, ko woɗɗodirde jonde ɗe, salade dente kewɗe yimɓe ɗe, e soɗade juuɗe muɗum ha laaɓa, ndiyam e sabunde ha laaɓa ha wiya cer, saɗa wonande jogiɓe gel ɓe ene mbaɗa utiliser gel uji mum. Mo ala kam ndiyam sabunde nde mbaɗa e juuɗe ma coɗɗa ha laaɓa ha wiya cer, kaɓɓa max ma, kala kaɗa yaaha haɓɓo max ma. Max uji ɗi wona haydara, wiyoɓe yen kabɓuɓe ɓe jiiɗi tan ko cellal ɓandu men. Jiɗɗo cellal ɓandu ma no yiɗi ko guura, gati neɗɗo fo nandi ko cellal woni afogalu. Sa yeɗa tala wona gueɗe gueɗe tan a sellu ma Allah celliraɗa. Aɗa wawi artande hen ko gaddu ɗon hande ko hande min gaddi ɗo masque uji. Masque uji ɗi noon ko ministére de la femme hokkuno toutes les femmes du Sénégal, o waɗinoɓe appuyé e masque uji. Région Tamba nde kota mun ari nde ɓe gaddani min hen carton ŋaji ɗiɗi, ɗiya carton ŋaji nayyi keddiɗi ɗi, ballal conseil départemental nene hen ɓenne gaddani min 1000 max, mbaɗi min appuyé. Ko hoddi ko ko minen les femmes responsables ndendini, mbaɗi goo fof junggo mum e jiifa muɗum rendini pour min cooda max uji hamin keeɓi ɗiɗo carton ŋaji jeegom max. Eyyi max ji ma daro e hakke 4000 max. Eyyi daro yimɓe hakke 4000 max e ko fayi seeɗa. E sans mi yejjitta aussi maire mo Kousan, onne waɗi hen ballal muɗum banggal fayida, hono Alassane Diallo onne waɗino min appuyé. Eyyi ko ɗum woni ɗiɗo carton ŋaji hande ɗi min gaddi ɗi. Joni noon wona Goudiri tan jeeyi, ma min gittu hen gueɗal Goudiri. Goudiri noon ɓaari kañum woni capital, kañum woni natirde yimɓe ɓe fof, so fini ko ɗon dawata il faut ɓeɗon keeɓa hen gueɗal timmugal. Ko heddi ko kadi commune aji goɗɗi ɗi yondata, kono goo fof kam inchallah ma met hen fodde muɗum. Eyyi